Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe yeɓoɓe chaîne men, Pulaar Arab, on calminama, on juurama, on ñaganama Allah moƴƴere. Aɗa ñaaga tan, si ngol woni laawol ma kadi ngol, e yeɓde bindanɗe amen, ne mbaɗata abonné chaîne he, ngam bindanɗe kese mbawa yettade ma. Ko noon, si ka jiɗɗo janngude Arab walla won defte ɗe jiɗɗa janngude, aɗa wawi jokkodirde e amen e oɗo numéro peñowo ɗon. Eywa, hannde garten ke e jokkol bindanɗe men alamatul fa'il. En janngini aqsamul kalam, mbiɗen ko ismun wa fi'lun wa harf. Joni noon en kaalino ismu e ko yowti hen, en andirte. Hannde noon kalten holko woni maande fi'lu, holno fi'lu andirte. Eywa, bindanɗe men jawtuɗe en kaalino windande ko fate al ism, alamatul ism. Si a yeɓani on ɗon vidéo, aɗa wawi wadde cliqué e lieu peñowo ɗo noon. 55, ma faam tigi tigi ko woni alamatul ismi. Aywa, ngaran hannde windere men hesere alamatul fi'l. O wi, "Walamma anha al kalama ala alamatil ismi, shara'a yatakallamu ala alamatil fi'l." O wi, gila nden hankkandi o haljiti e haalde ko faati e maale ismu, maale inde. Shara'a, hankkadi o naatini, yatakallamu ala alamatil fi'l, o naatini omo haala hankkadi ko faati e maale fi'lu. Fa qala, o wi, "Wal fi'lu yu'rafu bi qad wa sini wa sawfa wa ta'i ta'nisi sakina." O wi fi'lu kañum yu'raf, ina andire bi qad. Fi'lu ina andire qad, maanaam so tawi a yi qad ina ardi helmere, andu nden helmere ko nde fi'lu. Wa sini, so a yi sin ina ardi helmere, andu nden ɗon helmere ko nde fi'lu. Wa ta'i ta'nisi sakina, so a yi ta'u ta'nisi sakina ina ardi e fi'lu, andu on ɗon ina ardi e helmere, andu on nden ɗon helmere ko nde fi'lu. Aywa. Wa i'rabuhu, o yi wal fi'lu, al waw, waw o ko harfu atfin, kañum ko alkulal jokkondirowo. Ala qawlihi fal ismu, ari ko jokkondirde fi'lu e ismu. Wa yakunu min atfil jumali awil isti'naf, ina wawi wonde to ko waɗi atfu ko jumlaji jawtuɗi ɗi fof, aw walla ko isti'naf ko ɓamtude haala. Wa ala kullin, ko wawi hen waade fof, ko wawi hen wonde fof kam, o wi al fi'lu mubtada'un marfu'un bil ibtida. Fi'lu kañum ko mubtada mbaɗa rafu ibtida. Wa yu'raf, yu'raf kañum ko fi'lun mudari'un, kañum ko fi'l mudari mo ganduɗa ko mabniyun lil majhul, ko mabniyun lil majhul, manam baɗɗo fi'l o innaka, en gandama walla to o haalaka, ay ɗum woni mabniyun lil majhul. Wa huwa marfu, kanko noon ko baɗaɗo rafu. Wa alamatu raf'ihi dammatun zahiratun fi akhirih. Mande rafu o ko damma cakkitiɗo e sekketo. Wa naibul fa'il, lomto inde o noon, kañum ko damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa, ya'ud ala al fi'l. Aywa, fi'l woni naibul fa'il, kono ko damir mustatir, ko cuuɗi jawazan. Hoddirte ɗon ko huwa, ay yu'rafu al fi'l. Wal jumlatu min al fi'li wa naibil fa'il fi mahalli raf'i khabar al mubtada. Ay jumla noon min al fi'l, fi'l o e naibul fa'il o kam ɗiɗɗo fof, ɗi ngoni ko fi mahalli raf'i khabar mubtada, ɗi ngoni koye raf'u khabar mo ganduɗa ko mubtada. Eywa. O wi bi qad, al ba'u ɗo ko harfu jarrin. Bi gonɗo e nder qad o, o wi on ɗon ba ko harfu jar. En kaalino ko fate harfu jar, eywa, ko fate huruful khafdi, aywa. O wi qad ismun mabniyun ala sukun. O wi qad kañum ko inde mahinde e sukun. Fi mahalli jarrin. Kañum noon woni ko e place jar, sabu ɓaadu ba ko harfu jar, wadde kala fof ko rewne e makko foti wonde kañum ne ko jar. Aywa, kanko noon sa yi o waɗaka jar, sababu no ko mabni ala sukun, o mahi ko e sukun, o waylata ko kanko. Kono noon a accat hakkille wonde kanko woni ko e fi mahalli jarrin bil ba, ko e place jarreɗo woni. Holko tagi? Li annahu ismun mabniyun la yazharu fihi i'rab, sabu kanko ko ism, innde mahaande, i'rab feeñta heen. Yaani, firti ko haali ɗo ko, anna al fi'la yatamayyazu anil ismi wal harfi bi alamat. O wi fi'lu noon ina seerta e ismu e harf e ɗeɗo maali. Aywa, ɗeɗo maali sa yi ɗum, anndu kañum seerndi nden ɗon helmere e ismu, kañum seerndi nden ɗon helmere e harfu. O wi ɗen maali ngoni al alamatu al ula, maande adiino nde ko qad. Ko qad mo ngannduɗaa al harfiya wa tadkhulu alal maadi. Oɗo qad noon omo waawi naatde e maadi. Ngaan saanga wa takunu lit tahqiq. So naati e maadi noon, on ɗon jumla firti ko jumla, maanaam, ko haala ɗo ko, ko huunde teeŋtinaande, ko huunde yonanaande. Nahu koyno, qad qaama Zaydun, ay Zayd dariima. Ay ɗo ko tahqiq, waɗi ko jojjinde wonde Zayd tigi, tigi, tigi dariima. Wa i'rabuhu, i'rab makko ɗo ko harfu tahqiqin, ko harfu tahqiq. Qaama kañum ko fi'lu madin, wa Zaydun, Zayd kañum ko fa'ilun marfu'un. Wa takunu lit taqrib. O wi qad kadi ene waawi wonde harfu taqrib. Maanaam huunde harfu ɓallinoore huunde taw hay taw yontaani, kono si haalaama tan firti ko huunde ɓalliima. Ko wayno nahu qad qamati salah. Aɗa anndi nde wiyeteno qad qamati salah, qamat ko fi'lu maadi. Ete en mbino wonde fi'lu maadi koko ngannduɗaa ɗum kewi ko adii nde kaalaten nde. Ɗum woni fi'lu maadi. Kono noon e qad, naatgol qad mo ngannduɗaa ɗo jogotoo ko maana at taqrib, holliri en wonde oɗo ko fi'lu maadi de, kono o suwaa waɗde taw. Kono noon wayi kono waɗi ni sabu ɗum ɓalliima haa ɓurti, ɗum yonti. Aywa, sabu sa wi qad qamati salah, njuulu ngu dariima, aɗa on sahaa njuulu ngu suwaa dare taw aɗa wuurna, aɗa wuurna, aɗa wiya qad qamati salah, ɗon mbiɗa ko njuulu ngu dariima. Kono noon njuulu ngu ɓaade elimaani habbiraani taw, njuulu ngu suwaa darneede taw, ko ma elimaani habbira haa para, gasa, nden njuulu ngu darto. Aywa, ɗum waɗi, ɓaade ko caggal nde parɗa wuurnude nde, tan elimaan habbir, firti ko hankadi, darnde hankadi, njuulu ngu hankadi dariima. Ɗum waɗi ko wiyetee qad oɗo ko qad lit taqrib, ko huunde nde ngannduɗaa, wayi kono ari haa gasi ni. Aywa. Wa i'rabuhu, qad ko harfu taqrib, ɗo ko harfu taqrib. Wa qaama, qaama kañum ko fi'lun maadin. Fi'lu maadin. Wa ta, ta o ko alamatu ta'nis. Maanaam, alamatu ta'nis woni holɗum? Woni ko alama maande nde ngannduɗaa ko darii ko, ko huunde rewɗinaande. As-salah, as-salatu ko huunde rewɗinaande. Eyo, qad qamati salah. Qamat o, ta as-sakin gonɗo no, ko ta o ta'nis sakina gonɗo no, o hollirta en wonde ko ɗo ko darii ko, ko huunde rewɗunde. Ɗum waɗi o wi, wa ta'u alamatu ta'nis, ta o ko maande dewɗingol. Wa salatu, kañum ko fa'ilun marfu. Sala kañum woni golliɗo gollal mbaɗaaɗo raf'u o. O wi fa qaama, qaama noon fil mawdi'ayni, place uji ɗiɗi ko fi'lun. Ɗo wino qad qaama Zaydun, ɗo woni e maana tahqiq. E ɗo wino qad qamati salat, ɗo woni e maana at-taqrib, kanƴi fof ko ɗi fi'lu. Holko tagi ɗi ngoni fi'lu? O wi ko li dukhuli qad alayhi. Ko sababu ni naatgol qad e majji. O wi noon qad haa jooni tadkhulu alal mudari. Qad ina naata hay mudari, aɗa anndi ɗiɗo ɗiɗi ko maadi. Qad qaama Zaydun, qad qamati salat. O wi noon, aɗi naata hay e mudari. Wa takunu littaqlil. Ɗo noon, so tawii ɗi naati e mudari, ɗi kollirta ɗon ko huunde famɗinaande. Ina wona huunde famɗinaande, maanaam huunde ko waɗata heewaani, ndaa no paamirta. Naho ko wayno, qad yajuudul bakhiilu. Eya, qad yajuudul bakhiilu. Famɗi ko borooɗo hokkirta. Ayi, borooɗo kam si haa wiyaama borooɗo firti o ko hokkirta. Wawde so wi haa omo hokkira, firti ɗum ndaw seeɗa. Ayi, ɗum waɗi o wi ɗo ko harfu taqlil, ko famɗingol. Qad yajuudul bakhiil. Famɗi ko borooɗo hokkirta. Wa i'rabuhu, i'rab mum. Qad o ko harfu taqlil, ɗo o ɗo qad, place haal makko ɗo ko harfu taqlil, famɗingol. Wa yajudu, yajudu kañum ko fi'lu mudari'u marfu, ɗo ko fi'lu mudari'u mo ganduɗa ko marfu. Wal bakhilu, bakhil noon ɗo ko fa'ilu marfu. Aywa. O wi wa takunu kadi littakthir, o wi qad ha joni ina wawi wonde ngam hebbinde. Aywa, aksu taqlil, ngam hewde ko waɗata. Nahu ko wayno, qad yajudul karimu. Qad yajudul karim. Ay ɗo heewi ko tedduɗo hokkirta. Heewi ko karaysiro hokkirta. Ay ɗo ene serti e qad yajudul bakhil, kanƴi ɗiɗi fof ko qad, kono oyoto ko qad at-taqlil, oyo ga ko qad at-takthir, lit-takthir. Wa i'rabuhu, so tawi eɗen mbaɗa men i'rab, mbiyeten ko qad kañum ko harfu takthirin, ɗo ko harfu kebbingol. Wa yajudu, yajudul karim fi'lun wa fa'ilun. Yajudu kañum fi'l, al karim kañum fa'il marfu. Kanƴi ɗi fof ko marfu'ani bi dammati zahira. Fa yajudu, o yajudu kañum fil mithalayni, e yeruji ɗiɗi, ɗo wi qad yajudul bakhilu e qad yajudul al karim, misaluji ɗiɗi fof ko fi'lun. Holko tagi woni fi'l? O wi ko sabu li dukhulil qad alayhi, sabu ne naatgol qad e makko, ɗum addani mo wonde fi'l. Wadde qad ko alamatuji, jeeya ko e alamatuji fi'l. Kala fof no ɗi naati e helmere tan, on ɗon kalima andu ko fi'l. Aywa. O wi fa aqsamu qad arba'atun. Wadde noon pecce qad ko nayi, kama alimta, hono no gandirɗa joni ni. E mbi qad ene wona qad li tahqiq, ko wayno qad qama Zaydun. E mbi qad ene wona qad li taqrib, ko wayno qad qamati salah. E mbi qad ene wona qad li taqlil, ko wayno qad yajudul bakhil. E mbi no qad ene wona qad li takthir, ko wayno qad yajudul karim. Ɗiɗo nayi pecci e pecce qad. Aywa. Wa sini noon, o wi sin kañum ne jeeyaka e alamatuji fi'il. O wi al wawu harfu atfin. Waw o ko harfu atf. As sin, sin ko ma'tufun ala qad. Ɗo ko baɗaɗo atfi e qad. Wadde noon wal ma'tufi ala al majruri. Kono no gandirɗa ni, majrurun. Wa alamatu jarrihi noon ko al kasratu al zahiratu fi akhiri. Ko kasra feeñde e sakketo. Yani ɗum firti ko anna al fi'l, ay fi'lu de, yatamayyazu aidan. Ene serta e fi'l, e isme e harf. Bis sin. Ay e sin. Si sin naati e helmere tan, andu nden e helmere, ko nde helmere holɗum? Fi'lu. Wa takhtassu bil mudari. Ay, o wi sin noon ɗo heerori tan ko fi'l mudari. Sabu fi'lu ene waɗi fi'l madi, fi'l mudari e fi'l amr. O wi sin noon, kay fi'l mudari tan naatata, ete kadi, ay kay fi'lu tan naatata, ete kadi kay fi'l mudari tan heerori. Nahwu kay, sayaqumu Zaydun. Zaydun fay ummaade. Ay, Zayd ma ummu. Sayaqumu Zayd. Ay, sa o, on woni sin. Waɗ yaqumu ko fi'l, sabu naatgol sin e makko. Wa i'rabuhu, as-sin, sin o ko harfu tanfis. O wiyete ko harfu tanfis, manam ɓooyata ɗum waɗa. Mbaɗum ɗum waɗ ko ɓooyaani. Wa yaqumu, yaqum ɗo sin ene serta e sawfa. Sabu sawfa ko li taswif, manam hunde mane waɗ ko noon ko dumunno juutɗo seeɗa. Ete ni ene wawi ni wasde wadde ni boom. Wa yaqumu ko fi'lu mudari marfu. Ayo. Wa Zaydun kañum fa'ilun marfu'un, ɗo Zayd ko fa'il mo ganduɗa ko marfu. Wa sawfa. Ayo, o wi sawfa al wawu harfu atfin. Wawu o ko harfu atf, sawfa ko ma'tufun ala qad. Sawfa kañum ko waɗa atf e qad, ay yu'rafu al ism bi qad, wa sin, wa sawfa, kono no sin waɗira atf e qad ni, ko noon no sawfa waɗira atf e qad. Mabniyun ala al fathi, sawfa kañum mehe ko e fatha. Fi mahalli jarrin. Aywa, li annahu ismu mabni la yadhharu fi i'rab. Ay, wa yatamayyazu al fi'lu, oy fi'lu aydan ina serti e ismi e fi'l e harf. Bi sawfa, ina sertire mumen sawfa, naatgol sawfa e fi'l. Wa takhtassu aydan bil mudari, sawfa kadi ha joni heerori tan ko fi'l mudari. Nahu ko wayno, sawfa yaqumu Zaydun. Zaydun ne ene wawi ummoyade, ma ummoyo. Wa i'rabuhu, i'rab makko, sawfa kañum ko harfu taswif, ay ko harfu taswif. Wa yaqumu ko fi'lun mudari'un. Kanko fi'lu mudari mo ganduɗa ko marfu'un mbaɗaɗo rafu. Wa Zaidun, Zaidu kañum ko fa'ilun marfu'un, kañum ko fa'il mo ganduɗa ko marfu'. O wi fa yaqumu fil mithalayni, yaqumu wadde e nder mislu ɗiɗɗi. Fi'lun mudari'un, kanko ne ko fi'lu mudari. Ko tagi ko li dukhuli sini wa sawf alayhi, sababu ne nagol sin e sawf e ma. Aywa, o wi wa tanfis, sa yi wiyama at tanfis, manam sin at tanfis, ma'anahu az-zamanul qarib, firti ko zaman ɓalliɗo. Wa taswif noon, taswif firti ko ma'anahu az-zamanul ba'id, manam zaman goɗɗum. Kañum fof ma aray, ma aray. Kañum fof ɗi tindinta ko mustaqbal. Kono noon mustaqbalu tanfis, sinu tanfis, ɓuri ɓallade e mustaqbal sawfu, taswif. Ayi. Wa ta'i ta'nis as-sakina. O wi fiiɗo kadi ina andire ta'u ta'nis as-sakina. Wa ta al-waw, kañum ko harfu atfin. Ta ma'tufun ala qad, wal ma'tuf ala majruri majrur. Wa ta kañum mudaf, wa ta'nis mudafun ilayhi. Wa huwa majrurun, kañum ko mbaɗaɗo jar. As-sakina kañum na'tun litta. At-ta'u as-sakina ko na'tu. Na'tu woni sifa, ari ko sifaade. Ta mo ganduɗa ko ta cukkunaɗo, mbaɗaɗo sukun. Ay, o yino wa na'tul majrur, majrur. Wa alamatu jarri al-kasratu az-zahira. Mande jarro ko kasra peñɗo. Yani ɗum firti ko anna al-fi'la, ay fi'lu kañum ne, yatamayyazu, ina serti e ko wona mum, ina serti e isme e harf, bi wujudi ta, ina sertire majju wodede ta. Mo ganduɗa ko at-ta'nis sakina. Ta mo ganduɗa ta'nis sakina. Fi akhirihi. Wa takhtassu bil madi. Oɗo ta kadi herri tan kañum ko madi, fi'lu madi. Nahu ko wayno, qamat Hindu. Hindu de ummima darima. Ay, ay qama wonno. Kono sa ƴiwi waɗama hen mat at o, ta o ta'nis sakina, sababu ni fa'il o ko muannas. Wadde kala fof fa'il matta muannas, saɗa waɗa madi makko, a ɓeyda hen ta o ta'nis. Wa i'rabuhu, saɗa waɗa ɗum i'rab mbiyata ko qama, kañum ko fi'lun madi, ko fi'lu madi. Wa ta alamatu ta'nis, ta woni mande ta'nis. Wa Hind ko fa'ilun marfu, kanko ma fa'il, ko ganda marfu. Wa alamati raf'ihi ad-dammatu al-zahira. O wi noon, wala yadurru taharruku ta li arid. O wi noon lorlata waɗede, aɗa mbiɗen ko ta'u ta'nis as-sakina. Ta'u ta'nis as-sakina. Ayi, sakina ko na'at mbiɗen. Manam ta dewɗinaɗo taw ko mbaɗaɗo sukun. O wi noon lorlata sahaji ma yi ta o ene waɗa haraka. Wona toujours tan ko sukun wona sahaji, omo wawi wonde haraka. Ɗum holno wayata? O wi kaltiqa'i sakinayni. Ko wayno sukunaji ɗiɗi ndenta. Ari so tawi sukunaji ɗiɗi ndenti, ɗon ta gadi ɗo watte ko haraka. Ko wayno qalat imra'atul aziz. Ay, qalat imra'atul aziz. Ay, ɗo wonno qalat imra'atul aziz. Ay, qalat, o ta o ta'nis. Joni noon mim o e ta o, kañum fof ɗi mbawa wondude sukun, nden ɗi janggotako. Waɗi alay sago ko ma mbaɗa kasra, haraka, ta gadi ɗo pour mbawa janngude sukun dewɗo hen. Wadde mbiya qalat imra'atul aziz. Ɗum lorlata sahaji, e kono aslu o ko ta, ko as-sukun sakina. Wa i'rabuhu qala ko fi'lu madin, at-ta alamatu ta'nis. Ɗo noon ko wo hurrikat, ay hurrikati at-ta'u bil kasra. Holko tagi? Ta o ɗo o masira ko kasra, o masira ko sukun. Holko tagi o masira ko sukun, o masira kasra? Ko liltiqa'i sakinain, ko sababu ne hawrude sukunaji ɗiɗi. Sukunaji ɗiɗi si kawri, gadi ɗo waɗate haraka. Wamra'atu, o wi wamra'a noon ko fa'ilu marfu. Ɗo ko fa'il mo ganduɗa ko marfu. Wamra'atu mudaf, wal azizi mudafun ilayhi. Ɗo imra'a mudaf, aziz o ko mudafun ilayhi. Wa huwa majrur. Ɗo noon kanko ko majrur, ko mbaɗaɗo jar. Ay, ɗo wi wahtaraza bi ta'i ta'nis. Ɗo noon o rentirima ta'u ta'nis o. Taw ko as-sakina anil mutaharrika asalatan. Ɗo noon, manan ta, ina woni ta at-ta'nis, kono noon Ene waawi wonde sakina, ene wonde mutaharrika, taw ko ta tanis. Nahu ko wayno ta Fatima, e oɗo Fatima gonɗo e ta, kanko to ko ta o tanis kanko. Fa inna takun fil ism, kono noon kanko o wonata kay ism, ko wayno Fatima. An alamati fi'lil amri. O wi noon kanko joom tanis as-sakina, ɗum noon rentorima e ta tanis as-sakina mo haali ko anil mutaharrika. O renti ɗum ga ta mo ganduɗa ko mutaharrika. Aywa, mo ganduɗa ko asalata. Nahu ko wayno Fatima, ko wayno Fatima. Fa inna takun fil ism. Ko on ɗon ta noon wonata kay ism, jiida e ta tanis mo ganduɗa wonata koye fi'lu o, as-sakina o. O wi noon o haali ko faate fi'luji, alamatuji maadi e alamatuji mudari. Kono noon o haalani ko faate alamatuji amr. So mbin noon ko fi'luji ko tati. Waɗi ko fi'lu maadi e fi'lu mudari e fi'lu amr. Joni ɗum waɗi carhinɗo deftere o wi, "Wa sakata an alamati fi'lil amri." Kanko balli fi'lu deftere o, o deƴƴi, o haalani ko faate fi'lu amr. O wi noon, "Wa alamatuhu," maale fi'lu amr ko an yadullu ala talab, kono tindinta, koye tindinta ɗaɓɓitugol. Nana ɗaɓɓitima hunde tan, ɗum ko amr. Ka fof ko jomum ɗaɓɓitema, ko ɗum amr. Foto ɗaɓɓitema ko ya waɗ, walla ɗaɓɓitema ko ya ɗacc, fof ko amr. Ayo. So ɗaɓɓitema ya waɗ, o ɗaɓɓite ko, o yimirma ko ya waɗ. So ɗaɓɓitima ya ɗacc, o yimirma ko ya ɗacc. Ayo. Wa yaqbalu ya mukhataba. Ina jaɓa noon ya mukhataba. Nahu ko wayno, "Idrib Zaydan." Ay fi Zayd. Yah fiyoy Zayd. Ayi ɗo joni, oɗo fiil, sa ƴeewi ko ɗaɓɓita e makko. Wonko ɗaɓɓita e makko yo waɗe. Wonde ɗaɓɓita e makko yo Zayd fiye. Wa irabuhu idrib, kañum ko fiilu amri mabni ala sukun. Kanko fiilu amri mo ganduɗa mo heeɗe sukun. Wal fa'il, fa'il o ko mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Ay anta fi idrib Zaydan. Wa Zaydan kañum maf'ulun bihi mansub. Zaydan kañum ko maf'ulun mo ganduɗa ko mansub. Ena fadrib fi'il amr. Fadrib wadde ko fi'il amr. Ko tagi li dalalati ala talab. Sa boni tindinde ɗum tindinore ɗaɓɓere. Wa li qabulihi ya al mukhataba. Ene jaɓa kadi ya al mukhataba. Sabu mbiyata ko taqulu idribi, si ko debbo. Mbiyata ɗum ko anti idribi anti. Ayi. Wa irabuhu idribi ko fi'il amr mabni ala hazfi an-nun. Ɗo ko fi'il amr mo ganduɗa mahi koye mamtere nun. Wal ya fa'il. Ya woni ɗo fa'il. Aywa. Caggal nde kaljiɗɗen e ko fati alamatuji ismu, kaljiɗɗen e ko fati alamatuji fi'lu, ene heddi alama goɗɗo mo ganduɗa ko alamatul harfi. Manam ko tindinta alkulal. Ɓe mbiyen ko alkalam, aqsamul kalam, ismun e fi'lun e harfu. Ɗum waɗi o wi, "Walamma anhal kalama ala alamatil fi'li," gila nden o gasni haala e ko fati e maale inde, shara'a yatakallam. An kadi o naatino mo haala ko fati ala alamatil harfi, ko fati e maale harfu. Fa qala, o wi, "Wal harfu ma la yasluhu ma'ahu dalilul ismi wala dalilul fi'li." O wi, sa yiɗi famde holko woni harfu ɗo, harfu koko ganduɗa, maale ismu natta e mum, maale fi'lu natta e mum. Holko wonno maale ismu? Ko al khafd, at tanwin, dukhulul alif wal lam. Ɗiɗo harfu jaɓata ɗum. Holko woni maale harfu, maale fi'lu? Ko qad, sin, e sawfa. Ewa ɗiɗon, a ta nismu ɗo, a sakina, ɗino natta e harfu. Wadde noon wa irabu, al waw harfu atfin. Wawa kañum ko harfu atf. Awal isti'naf, walla mbiya ngam puɗɗitugol haala. Kama taqaddam fi irabihi, ono no ardiri e irabu mum ni. Wal fi'lu noon yu'raf, o fi'lu ina andire ila akhirihi. Aywa. Wal harf, harf kañum mubtada, marfu'un bil ibtida. Kanko ko mubtada mbaɗira raf e ibtida. Wa alamatu raf'ihi ko ad-damma az-zahira. Ma, e ma noon ko nakira, Eywa, mawsuufa. Khabarul mubtada. Kanko o nakira mo ngannduɗaa cifaaɗo, ko khabar noon mubtada o. Mabniyun ala sukun. Fi mahalli rafi. Li annahu ismu mabniyun, kanko ne ko ismu mabni mo ngannduɗaa la yazharu fihi i'rab. I'rab naata heen. O wi la nafiya. La, kañum ko nafiya, ari ko rewtude haala ka. Yasluhu, ay ma la yasluhu. Yasluhu kañum ko fi'lu mudari marfu. Kanko ne ko fi'lu mudari mo ngannduɗaa ko marfu. Aywa, ma'ahu. Ma'ahu kañum ko zarfu makanin mansubun ala zarfiya. Ma'a. Ɗo ko zarfu makan mo ngannduɗaa o nasbira ko zarfiya. Aywa. Wa ma'a mudaf, wal ha mudafun ilayhi. Ɗo ha o ko mudafun ilayhi, mabniyun ala dammi fi mahalli jarrin, ko mbaɗa bina e damm e place jar. Li annahu ismu mabniyun la yazharu fi i'rab, sabu ha ko ismu mabni mo ngannduɗaa i'rab natta heen. O wi dalilu fa'il. Ay, dalil, kañum ko fa'il. Ma la yasluhu ma'ahu dalilun. Ay, fa'ilun yasluhu, wa huwa marfu, kanko mbaɗa rafu. Wa alamatu rafihi ko ad-dammatu zahira, ko damma peeñɗo o. Wa jumlatul fi'li wal fa'il, o wi jumla fi'l e fa'il fof noon, kanƴi fof ko fi mahalli raf'i na'tihima. Kanƴi fof ɗi ngoni ko place raf'u na'at mo ngannduɗaa ko ma. Wa dalil mudaf, dalil ko mudaf, wal ismu mudafun ilayhi. Ay, ma la yasluhu ma'ahu dalil ismi wala dalil fi'l. Mudaf ilayhi, wa huwa majrur, kanko ko mbaɗaaɗo jar, wa alamatu jarrihi al kasratu zahira fi akhirih. Wala wa al waw harfu atfin, waw o kañum ko harfu atf, la ko nafiya, ari ko rewtude. Ari ko rewtande mo wonde ma harfu kañum jaɓata ismu, alamatuji ismi ɗi, jaɓata alamatuji fi'lu ɗi. Aywa, ɗum waɗi la dalil ma la yasluhu ma'ahu dalilul ismi wala dalilul fi'l. Aywa, ko tindinte ismu ko harfu jaɓata ɗum, ko tindinte fi'lu ko kadi harfu jaɓata ɗum. Aywa. Ɗum woni o wi dalil ma'tuf ala dalil sabiq, wal ma'tuf ala marfu, marfu. O waɗa dalil cakkiti, ɗimmijo ko dalil, o waɗa atfu ko e dalil gadiɗo. Aywa. Wal ma'tuf ala marfu, marfu ko waɗa atfu noon e ko rafa fof, kañum ne rafete. Wa dalil mudaf, dalil mudaf, al fi'l mudafun ilayhi. Ay, fi'l kañum woni mudafun ilayhi. Sabu mbiɗen ko dalilul ismi, ay, wala dalilul fi'li mudafun ilayhi. Wa huwa majrurun, kanko ne ko mbaɗaɗo jar, wa alamatu jarrihi al kasra al zahira fi akhirih. Ko kasra peeñɗo ɗon e sakkere. Wal fi'li. Yaani, ko haali ɗo kono firti ko, anna al harfa, wonde harf kañum, yatamayyazu bi adami qabuli alamatil ismi. Harf kañum ene teskore kañum ni, wasde ɗum jaɓde maali ismu wal fi'li e maali fi'lu as-sabiqa, gadiɗi ɗi. Nahu ko ene hal wa fi wa lam, fa innaha la taqbalu shay'an min alamatil ism. Yeru ko wayno hal e fi e lam, ɗiɗo njaɓata hay maande wootere e maande maali ismu ɗi. Fa innaha la taqbalu shay'an min alamatil ismi, wala shay'an kadi min alamatil fi'li, ɗi njaɓata kadi hay batte e ko faati alamatul fi'li ɗi. Aywa. O wino fala yuqalu bi hal, sellata mbiya bi hal. Wala qad hal, sellata mbiya qad hal, ila akhiri. Aywa. O wi fa ta'ayyana an takuna hurufan fa adamu qabulil kalimat. Wadde noon ɗi toɗɗiima wasde ɗi, wonde ɗe huruf, fa adamu qabul al kalimat al alamat sabiqa, sabu wasde jaɓde helmere nde maale gadiɗe. Aywa. O wi noon alamatun ala harfiyatiha, fa lidhalik qala ba'duhum. Ɗum waɗi yoge maɓɓe ina nganndina holko woni alamatuji harf, ɓe mbi ɓaadi harf kañum jaɓata alamatuji ismu, kadi jaɓata alamatuji fi'il. Aywa, ɓe njimi ko wayno joom Mulhatul I'rab wi ko, "Wal harfu ma laysat lahu alama, fa qis ala qawli takun allama." O wi wal harf, sa yiɗi famde holko woni harf, ko ma laysa lahu alama, koko ala maande. Manam en mbi alamatuji ismi, en mbi alamatuji fi'li, ngarɗen e harf, ndonkeɗen dañana ɗum alama e maande, wadde noon firti ko ismu ko alama, ala alama, ala maale. E wal harfu, sa yiɗi famde holko woni harfu, ma laysat lahu alama, koko ala maande. Fa qis ala qawli, o wi noon qiiso e konngol am ngol ɗo, takun allama, ngona kewɗo gandal. Ay, ɗum firti ko alharfu, harfu kañum, ma laysat lahu alama, kañum alaa maande, mawjudatun, tawateende. Bal alamatuhu, maande muɗum ko adamiyya, kama alimtu. Maanaam, maande ism, maale ganndinooje harf, ko waasde woodde ɗum tan. Ɗum woni maande mum adamiyya. Kama alimtu, hono no nganndirɗaa ni. Wallahu a'lam, Allah woni ganndo. Aywa, ni woni en ngasni e binndannde meɗen kala fof ko yowitina e alkalam, e aqsamul kalam. Aqsamul kalam en kaali ismu e fi'il e harf, en kaali alamatuji ism, en kaali alamatuji harf, en kaali fi'il, en kaali alamatuji harf. Aywa. Wadde ɗum woni binndannde meɗen ko faati e binndannde gadi. Si en ngari, inchallah, ngarten naatinde koko faati al i'rab. Aywa, kala fof noon mo waɗaani abonné to chaîne he, aɗa ñaagani mbatta abonné, sabu ɗum ɗo ina walla amen no feewi e chaîne o waawde tineede, waawde feeñde. Ko noon ne kadi, si ko a jiɗɗo janngude arab walla defte, aɗa jokkondirde on ɗon numéro peñoowo ɗon haa gonngol, ngaran e winndannde meɗen hesere ko faati e baabol i'rab, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.